woɓe no uddi saare leere rewo leydi ndi e nder diwal Tumbuktu hewɓe dogi jaltingal diwal ko nayeɓe sukaɓe tan keddi toon wona guura wona capaji hay ala ko ɓe jogui may en keɗo seeɗa goto e wuruɓe ɗeɗo caɗele Guinée Bissau ñalade sungoji andinama tawa ko sungoji hoore yakku e sungoji député en ɗi wonata ko ñande jeegom lewru sappo e ɗiɗi ɓuuru hitande nde gonɗen ko hanki alarba hooreɓe laamu fadde ngu nantini o kabaru ɓe kono koɓe ciwliguno ngu laamu e lewru sappo e goɓuru faltinu bisimilla moon tedduɓe on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Burkina Faso ko famɗi foof policiɓe sappo e go'o maayi alet faltiɗo e hippande banggue funnague leydi ndi nde hippande waɗi koye dakorde police to wuuro Balga commune Diapangu diwal Gourma funnague Burkina Faso ko fete kuliyankore jenimo waɗi o fitina keɗoɗen Minati Diallo betelaw alan ƴaɓɓiɗo woni ko ɓe yimɓe waɗu bonoɓe kippi sandu policiɓe wonɓe e wuuro Balga e wi seedeɓe hewɓe pellanɗe ɓooyi hakkude ɓe kuliyankoɓe e daraniɓe ndenagu leydi ndi policiɓe jeɗɗon lima mayɓe on saaha nayen woɓɓe barmunoɓe keddike hen seedeje goto e banggue konungu hollitiɓe policiɓe sappo e goho mayɓe cuurama e wuuro Balga ɗo hippande nde waɗi hono yamiri sariyaji kesi konu leydi ndi e wi makko won policiɓe diwtaɓe e hippande nde ka jonno o hokkadi adadu mabɓe seedeɓe wonɓe e wuuro Diapangu e diwal Gourma nokkuɗo woɗɗa hippande nde waɗi kolliti policiɓe hewɓe tawanoɓe e dakorde hippande nde dogi natude e wuuro ngo gam renude hoore mabɓe ñande alan o jatin fedde kuliyankore jini mo nantinino kañum waɗi nde hippande ka wala ko ɓe kolliti alhaali adadu mayɓe barmuɓe e banggueji ɗiɗɗi fof andinde wakkati fof kippanɗe ana gaɗe e dakorde konu leydi ndi e guure civil e nder Burkina Faso ɗum laatike sababu mayde temeɗe yimɓe konunkoɓe hewɓe diwtama ana tawa e juuɗe kuliyankoɓe jini Tilaberi to Niger ko diwal ɓurgal hewde maydele nder Sahel e biol fettede wona laamuyankore ONG ACLED ngal diwal serani fittinaji saabu e nder hitande ñaɗiɗe nogas e joyyi fodde ujunere temedde ɗiɗo siwileɓe maayi e janguji kuliyankoɓe jangu sakkitingu waɗude ko e alet faltiɗo fodde siwileɓe capantato e go mbarama e ngal diwal holko saabi nde nokkure wonti d'accord wargoli henni en sebiya hoorejo fedde ACLED banggue hirnangue ina jabongal namdal e fandu hala Moussa Barbari keɗoɗen Je pense que le conflit au Tilaberi miɗo sikki fitinaji e nder diwal Tilaberi wona hande ɗum fuɗɗi min tengtinani ɗum e cimtol amen wonde hangal hulɓini hayso tawi ko gonga noon diwal ngal ina hulɓini hande ko hono no mbinomi ni tan Tilaberi wonti d'accord fitinaji immorade ɗe pelle joguiɗe kaɓorɗe hayso tawi Niger wurani fitinaji hono no Mali walla no Burkina Faso ni diwal Tilaberi ngal ina wuuri janguji e fitinaji te ko ɓuuri ko hen hewde toɗɗi ko siwileɓe ɓe yoga e majji ko pelle jihadiyankoje état islamique gonɗe e Sahel tengti nder falde tera mbaɗataɗi nde falde no tawi to kerol hakkude Mali e Burkina Faso waɗiɗo dumunnaji ɓennuɗi ɗe pelle mbaɗino orgal janguji tawi ko toɗɗade yoga e nokkuji walla ɓesguji ɗi ko ɗum saabi doole konunkoɓe leydi ndi usti e ngal diwal kono kadi wonno e anniye mabɓe ko fawde ndenago mabɓe e siwileɓe diwal ngal contrôler la population civile. To Mali waɗi dumna joni gila ɓe kuliyankoɓe uddi diwal leere fuu rewo leydi ndi e nder diwal Tumbuktu hande yimɓe ɗuɗuɓe wonnoɓe e nokkure nden dogi jalti heddiɓe ɓe ko nayeɓe sukaɓe e yimɓeɓe ngala feere no jaltira alhaaliji kewɗi ko yimɓe hutorto ala e heɓede toon hande keɗoɗen ɗo seedejo goto mo feññinani inde muɗum wonude e nde nokkure ɓe ɓawo nde uddere kala jogiiɗo feere no yaltira e nokku on yalti hay hunde natata yaltata e nga diwal leere foppo no uddi woni ko saretiji ma ko motoji natata hande leere komi yewtata on kon ɗo hande koko selli ko otoje ɓe konunkoɓe tum woni jindude ko ɗum fewndiɗo hande min ala e miijade fii jande ma ko faati e cellal komin miijoto fii mum ko si tawi min heɓay nguure hay hanki goɗɗo no landolan ko hon ɗum fewndi ko fewti ngal cellal mi jaabimo wonde woni ko min ma ko ɓeygure ande min yahata e mum ko mapini min ko si tawi min heɓay ko min ñaama e kala wonɗo e nokku on ko mapunde wotere nden wondi e mum e koko o sa e fewndori ɗo fo ko ɓe mari tornoɓe ñaameteji ka mum woni min yeeyotude e coggu sattugo ɗum kadi tawtinde sattede amen nde min wondi e mum mi wawata tode yewtugol on ɗo sattede amen nden fo ɓay tun ko sattanma wo fawa tun e Allah fi
fi o alhaali amen ɗo fof no andi fi mum min torike Allah yo Allah wallu men ittana men de sattende hecci hanki talata udditi e batu arano ko fewti e alhaali ogirɗe e alhaali carburant to Tchad koye gardagal hoorejo jagorɗe ɗe alamaye alina o alhaali fuɗɗi ngol kolol semika waɗan ha ñande nogas tati lewru ndu gonɗen fandare nde ko yewtude alhaali ogirɗe e gueɗe carburant wallude Tchad e ɗe gueɗe kañum e ɓamtude e leydi ndi. RFI ko fewti e haɓade mbayligo weeyo dowlaji dentude Amérique fampima hecci hanki talata ɗo e Dakar lamorde Sénégal e ɓoore mawde innirande News Africa fandare mum ko jertinde e waylo wayloji weeyo e nder dongre Afrique hiɓe wadde jungo e fandu e ANACIM saldu laamu Sénégal halfinandu kala ko fewti e alhaali météo nde ɓoore koye leyɗele joyi woni e muɗum hono Ghana, Éthiopie, Madagascar, Mozambique e Sénégal hooreɓe ɗe leydi e fannu météo fotti fodde balle tati gam yewtude oɗo alhaali. Guinée Bissau laamu faddewu leydi ndi holliti hanki alarba wonde woteji député ji e horeya ko leydi waɗata ko ñande 6 lewru 11 ɓuuri hitandu ñaɗiɗi nogas e 6 ngal pelital yaltina koye yamirore nambiyene décret horejo leydi ndi hono Hortan Intaha ɗum ana wawi addande konu koɓe diftiɓe laamu ngu gila nogas e 6 lewru 11 ɓuuru faltindu hormade dummuna toɗɗaɗo o gam ardade leydi ndi e nder hitande caggal ɗum yuɓɓina sumgoji labtuɗi jantore Ousmane Mbalo. ko décret ɗiɗaɓo mbo colonel Jaime Valentin Imbunda jangi woni ko andini ñalande toɗɗande juɓɓingol sumgoji horeyago leydi kañ heɗi sarɗiyankoɓe ko fori wadde ñande 6 lewru 11 ɓuuri hirande wonande nde ko idi ko noon hoorejo leydi faddewu ngu Hortan Intaha joɗonno he terɗe gonɗe heɗowde laamu makko ngu ko wayno goomu towwungu konunkoɓe ɓe goomu sarɗiyankoɓe maɓɓe gouvernement o kañ he sandu juɓɓinodu sumgoji ɗi caggal noon kawral maɓɓe ngal hoorejo jagorɗe o ilidu wiyerete holluno wonde kattane ɗi goodi juɓɓingol sumgoji ɗi he ñalande toɗɗande nde wonno Guinée Bissau wawrima juɓɓingol sumgoji tawa toraki ballal hoorejo sandu juɓɓinodu sumgoji ɗi Mpabi Kabi kañ wi si tawi kaɓirɗe kese codaka addanaɓe caɗele ro ligge maɓɓe nde wonno kala koɓe liggorsa koko bonnano ñande konunkoɓe ɓe diwrino laamu ngu ngal pelliral ɗi tawa he hormade konguɗi maɓɓe laamagol he nder hirande kañ he toranne nde CEDEAO wanno he maɓɓe wonde laamu faddew ngu forani nabde dumunna juɗɗo. Ousmane Aroune Mbalo Bissau RFI. To Guinée ciwlagol dawriyankoɓe lundongo ina jokki ha joni ko sakkiti hen ko diftakol dawriyankoɓe fedde IFDG biyeteɗo Nene Ousou Diallo wondude e ɓiɗɗo Fosine Camara noddirteɗo Sékou Camara hunde nde yoga e pelle politique leydi ndi beltanaki sanne ɗum saabi ɓe innirteɓe force vive mbaɗi hen hanki cimtol Mamadou Sellou Kansala Diallo o jeeyako e walde IFDG rattoma o holli wonde o alhaali ina addi jindede no feewi o saaha to Guinée keɗoɗen moye fandu haala Bocar Tall. Dila 2023-2024 ɓe aray tum ɓe ciwlo kala mo ɓe tawi oɗo on ala yewtude ko ɓe faala kon ala waɗude kamɓe ko ɓe faala kon ma ɗum oɗo o wowlay piiji bonɗi ko ɓe woni e wadde kon ɓe aray tum woni ɓe ciwlo on tigi ɓe naɓa ɓe maroya ka goɗɗo anda vraiment koko satti men woni feƴƴinde fewndo ɗo hunde hulɓininde tawto mo ɓe no hulani joni hoore mum no hulani e ɓeygure mum nden kadi ha joni ɗo ko dartagol fiino gonga tabitira e leydi nin no saria on tabitira e leydi nin ɓay so yii ɗum ɗo fof hino waɗude justice wolata police wolata gendarmerie wolata e yimɓe saria hay fof wolata ko par ce que gonga tabitale e leydi nin ɗon andi si toñe ɗen feƴƴiti pular wiya wo potto ko haa ka gimbal e woɓɓe goo wiya si heewi tun hibbay si tawi woniri ni jokkiri ni donc si jama on noon ñande e hakkille mum e beelol ngol suusi o ɗay feere ala soulèvement ji no wawi wadde. keɗiɗen ɗo ko Mamadou Sellou Kansala Diallo jeeyaɗo e fedde politique IFDG nde Sellou Dalen Diallo ardi toon to rattoma tedduɓe ko ɗo kaɗeten on jarama. Yamde 7 silmaji 40 ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Rama Diallo e kabaruji coftal ɓalli en karate championnat d'Afrique handball worɓe. Jati Amadou Barubango ɗo fijo fuɗɗi gila kenga tokkigali leydi Rwanda équipe uji 16 o poɗodirta goɗɗo fijo fayi haade 31 nduɗɗo lewru etade hono luttude du Égypte jogiɓe DC walla fijo faltinogo ngo
kipu bene mbaylunogal tawdede e ngoɗo fijo ko ɓuri duuɓi noga hikka ana e fijoɓe tafon ingal eto fay so tawi ndele Maroc fiingal fonde 57 dow noga e jeetati e fijo mabɓe faltingo ngo hande bene huccodiran e RDC yiɓe e kaɓɓi dow ɓeydude sembe yahrude yeeso e goɗɗo fijo kalene alhaali Europa League na e fijude ñalande jeeɗaɓerde jatti Lyon mbiyeten Horeal goɗɗo fijo fa joni ana etade Young Boys en hande kikiɗe so tawi ndelle ɗon Lyon hawi ettodirɓe muɗum hande lamnan darde muɗum jeetaɓal sehi ɓe tawa e darde maɓɓe mawde Nice dibingal layre e goɗɗo fijo tafon kañum du etoto Go Ahead Eagles en ni woni Nice etoto heɓude du toɓɓere muɗum arande hande caggal basal maɓɓe fonde laabi 6 gilla puɗɗe goɗɗo fijo hikka Feyenoord kañum e Storm Graz woni ettodiroɓe du ko wana ɗum e sengogo ngo Malmo e Étoile Rouge Fenerbahçe naɓuɓe e Super Coupe Turquie kañum ettodiran Aston Villa kipu tawaɗo e darde tataɓerde nde folotiro heɗango fasanne ɗum Nottingham Forest kañum e Braga kamɓe du ɓe ettodiran ko wana ɗum Lille e Celta Vigo cukkodirɗe tawraɗe du toɓɓe goote woni fijidoɓe Rama Diallo timminiren e Ligue des Champions Europe Ligue des Champions Europe kañum timmini ñalande jeɗɗaɓerde nde hanki tafon ko haddu kipuji ɗiɗi tan keɓi ndelle dande jeetaɓal timmode hanki Liverpool kañum hawi Marseille 3-0 Juventus liɓi Benfica 2-0 mbiyeten Chelsea kañum du fi Pafos fay so tawi fijo ngo nawi Chelsea heɓi hawde 2-0 Bayern Munich kañum du Jaloken Saint-Gilloise 2-0 hanki nden Barcelone waɗi Slavia Prague 4-2 heɓude dande jenaɓelde hanki nden non jati a jarama no fewi Rama Diallo Groenland ko nde suuride ɓurde mawnude e ndu adunaru hinde hakkunde maayo Atlantique e Arctique hedde rewo ndu adunaru hakkunde Canada Islande dawlaji dentude Amérique no yiɗi fawde jungo e nde suuride joguinde ɓiɓɓe 56 ujunere Groenlande Donald Trump holli o gollirta doole ngam hendagol nde suuride kono ma jonde heñorande waɗi e nde toɓɓere e biyol o horejo dawlaji dentude Amérique ko leydi makko ndi tan wawi darade e nde daranade ndenago Groenland holko saabi dawlaji dentude Amérique no faala fawde jungo muɗum e hoore Groenland tawsi nde eɓɓore Donald Trump wawan latade haysi tawi leyɗele Europe faalaka ɗum kono men hande ko Mamadou Adama Diallo hertoɗo dawlaji dentude Amérique omo jabonamdi Ibrahima Timbi Bakeroɗen Mamadou Adama Diallo mi salmini on haray mi salmini on hande inde leydi wotiri hino jaali e ndu adunaru ɗum ko Groenland nden noon nokkure kande woni ɗon ko nokkure himmude haray leyɗe hewɗe hino faala nden ko ɗum woni ko holla tawsi ɗum ko non woniri ko non woniri ko tawdema si on daari carte aduna on no o waalori no son iwri Amérique ɗo hiɗo yahude nord on ɗum ko nanongon ƴettuɗo yaarugol Russie on ko beere won Groenland e hoore ɗum ɓaari joni ko jangol ko wiyeten batoje adayɗe marchandise ɗen hino raɓɓinaɗi ɗe haray si ɗe rewi ɗon joni si ɗon dari ɗon haray ɗo reeni ley on fof aduna on e américain ɓe ɓen hande hino hakkille maɓɓe no ƴettugol surure nden par ce que hiɓe innude kamɓe surtout Donald Trump ɓaari ko kanko wonɗe nande hito mum Trump no innude si tawi ɓe ƴettalide ɗon haray sécurité Amérique on ɗuman naaki ko ɗenjini aduna on fewndo ɗo surire nden ko Danemark jeynde ko leydi maɓɓe ɗum e wondema surire nden no mari autonomie administration mayre on si en ƴetti affaire étrangére on ko Danemark notori ɗen andi le Danemark ko royaume woni ɗon e honno fi sécurité mayre on kadi défense on ɗum kadi ko Danemark notaniɓe woodi holluɓe Groenland ko leydi ko surire e joginde ngaluji heewɗi ko faati e ogirɗe mettuɗe heɓude ko wiyete ko terrar e francire ko faati e liƴƴi e ko nandi hen taw si ɗum ɗon kadi no tawa ko tawata Donald Trump hande hino faala hettirde Groenland bon joma gande buy ko ɗum ɓuri miijagol fewndo ɗo ɗen ko fiiɗi mettorarji ko wiyete haala France
haray hakkille makko nangi. Mais sen ndaari hannde aduna on no géopolitique o woni yaarude noon en anndi sariyaaji ɗin ko ɗum woni ñobbaama marama. Si tawi en ndaari taarikaaji ɗin hiɗe waawi wiwde no waawi wasi ko hannde ka fewndiɗen ɗo ko doole ɗen woni naɓude aduna on. ɓaari en yii ko neeɓaa ko ka lanɗo yahana Venezuela ƴetta adda New York ɗo ni himo ka kaso kanko e ɓeyngu makko. Aduna on fof hay gooto wowlaali goɗɗum. E mais hunde wootere hino toon ko duwaɗen ndaarude ɗo Amérique ko pat OTAN on tawa. Donc organisation traité atlantique nord on fi sécurité leyɗe nogay e jeeɗiɗi mi sikki. Amérique e Europe de l'Ouest ma Europe occidentale ko e nden mojobere tawa. Mais si en ndaari kadi organisation traité atlantique nord on OTAN on no woniri noon mi sikki 60 à 70% ko Amérique woni dépense de sécurité OTAN on. Mi sikki européen ɓe leyɗe ɗen mi sikki ko 2% budget maɓɓe annuel on ɓe woni naadude e OTAN on. Mais wonɗo wadde 60 à 70% on ɗum ko Amérique ko kanko kadi woni yeyda ɓe pinka e condi e avion je ko waɗirte gereji. Donc himo jonnude mbuuɗi ɗin hiɓe soodutude kadi aalaji ɗin e juuɗe makko. Est ce que kamɓe ɗo ɓe ukkondiray fiinden tumbere Groenland ilan ɓuri tamƴinaade ɓe ukkondirta. Sen ƴetti yimɓe hoɗuɓe e Groenland ɓe awa innorɓe walla jeeɓe Groenland ɓe woni ko dawroyankeɓe maɓɓe yimɓe politique ɓen woni ko rendo ngongu fou Groenland fou ko hol woni yiyande maɓɓe nde toɓɓere kamɓe? Bon ko wonde yiwde kon ni kamɓe hoɗuɓe ton ɓen kamɓe on ɓe inni ɓe wonana ɓari ɗen andi ko ministre danois des affaires étrangères on ari ɗo mi sikki yontere feƴƴunde Washington. Donald Trump innuno joni min jonnayi on milliard 70 dala e min yoɓa kadi citoyen jobbe 100,000 par ce que population on wona population ɗuuɗuɗo ha kono ɓe inni kamɓe surire maɓɓe nden leydi maɓɓe ndi wonandi yeeyede. Donc ɓe tampa kadi si en ndaari toɓɓe ɗen hiɓe tawa e ɓurɓe hettade ɓen e nder aduna on ɗum ko Danemark. Sen ƴetti kadi Groenland e jawle wonɗe ton ɗen. Jawle maɓɓe ɗen noon haa joni ko ka nder leydi woni par ce que infrastructure ji ɗin bangane ko yaltinta jawle ɗen ka nder leydi kon hino toɗɗa ɗo milliardji 10 e goɗɗum haray wawete waɗede si ɗen jawle wawaya wontirde ka kene. Mais encore une fois hiɗen andi Amérique sayigo kadi ɓe ƴettuno missile je maɓɓe batterie fewndo George Bush ɓe naɓi ɓe joƴƴini Pologne, Tchécoslovaquie ma République tchèque hande innugol nun wo ko bangane dartagol Iran. E hiɗen andi suite on ko ɗum addi hande o gere wonɗo wadde Ukraine e Russie par ce que Russie ɓen innuno taw aru ka ɓaawo hoggo amen. Ɓe ari haa ka ɓaawo hoggo maɓɓe suite on woni duuɓi nayni ko duuɓi joyi wiyete suta geron no wadde. Haray ko toriɗen ɗo Allah dandu ɗum ɗo kadi yahiroyde noon meɗen ɓuri tamƴinnaade ɓaari ɓe fof ko OTAN on ɓe jeeya woni Amérique woni Europe woni Danemark ɓe faamodiroyay. Mamadou Adama Diallo mi yetti on sanne on jarama. Awa haray on jarama onon kadi ko nodduɗo mikon. Ahmadou Darouba tedduɓe heeɗiɓe kowri tengtude kabaruji hande oɗo subaka to Burkina Faso ko famde fof policiɓe 12 maayi alata faltiɗo hippande waɗude e d'accorde policiɓe to wuuro Balga commune Diapagou diwal Gourma funnague Burkina Faso fedde kuliyankore jenim holli kañum waɗi o fitina to Mali kam waɗi dumuno juuɗo joni kuliyankoɓe ne uddi saare leere rewa leydi ndi e nder diwal Tombouctou hewɓe dogui jaltingal diwal ko nayeɓe sukaɓe tan keddi toon wona guura wona cafaji ala koɓe jogui o saaha en keɗima seedago goto e wuuro ɗeɗo caɗele en timminirat ndejo nde kabaruji e taskaram faggude ɓamtare afrique en jetti e jarni Ibrahima Ba e Inna Bolaro to karallagal to tedduɓe heeɗiɓe yo jaɓe kisal wone moon oɗo mbawi heɓtade ɗiɗo kabaruji fof e weeji tati toɓere RFI toɓere FR Thielal FF e application Pi Radio on jarama.